Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Siraman Jalaboy, to Saare Geɗaɗo, to Junkoore Alaaji Baatu, to Banjagara Boyande, to Samba Kuca, ko on takkosaana yoni ha toon to Luge Ñalbi, to Ñawle Mbaygu, kabaruuji meɗen coftal ɓalli, taw koye ɗemngal Pulaar. Ma en fuɗɗoro toon to leydi Mali, haalen kay e première division mbo leydi Mali, taw koye ñalngu jeegoɓijo pottite mum no fetta e oɗo saanga toon to leydi Mali. Ma en yaha toon to leydi Mauritanie, jaɓɓoɗen denɗi men Ceerno Mika Haruna Ba ko fati e Ligue 1 mbo leydi Mauritanie. Ma en yaha toon to dowlaji Europe, toon to Ligue 1 mbo leydi France, e woni toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ha toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ma en hetto Ceerno Seydou Ba, kabaruuji men coftal ɓalli, taw koye ɗemngal Pulaar. Ma en yaha toon to Serie A mbo leydi Italie, e woni toon to La Ligue mbo leydi Espagne, ha toon to Eredivisie mbo dowle Hollande. Bisimilla mon e kettuki wata ngoɗe jooni jooni, yaayno ɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe Aya Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Ñalawma o ko dewo hoore wir 10 jolal hitaande 2019, kabaruuji meɗen coftal ɓalli, taw koye ɗemngal Pulaar. Ene mbirɗen e ngarɗindi kabaruuji, fuɗɗorɗen ko toon to leydi Mali, haalen kay ko fati e première division mbo leydi Mali, taw ko ñalngu jeegoɓijo e oɗo saanga to haalten ɗo. Pottite no jokki toon to leydi Mali, ɓeɗo wiyeteeɓe Soni, kañum tigi jaɓi ASC Pormo Sans Tumbutu, kañum tigi jaɓi ASC Bamako e kikiɗan no udda toon pottide saanga wattuuji 16 monande heure uji Afrik bannge hirnaange ko ASC Joliba, kañum tigi jaɓɓoto dogo wolo folila de Bamana. Sen imima toon to première division mbo leydi Mali, no mbirɗen e ngarɗindi kabaruuji men coftal ɓalli, taw koye ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Mauritanie. Haalen kay championnat leydi Mauritanie, ma en jaɓɓo Ceerno Mika Haruna Ba, haalnen kay en jencude ɗen ɗon poti. Ceerno Mika Haruna Ba, jam ñalle ma. Jam ñalle moɗon, musidɓe tedduɓe. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, hello coftal ɓalli. Kabaruuji coftal ɓalli ummoraade leydi Mauritanie, ko ni sifori. Ñande aset hanki o, Nouakchott King, kañum hawi Tijix 2 e 0. Kejja kañum hawi Concorde 3 e 1. AS Garde kañum nanngondirno e JHE, AS Garde wattidi lappude ɓe 2 e 0. To wuro meɗen Kayhayɗi, Kayhayɗi jaɓɓino Medina Rosso. Medina Rosso wattindi nawde polgu 2 e 1. Hannde noon, so Allah jaɓi jaɓima, hannde, so Allah jaɓi jaɓima, ko Sahel jaɓɓoto Kzar, FC Nouadhibou kañum jaɓɓoto AS Police. Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, eɗen ñaago Allah yo tawnu en kadi mawludaaji keewɗi limtindi, tawno wondi cellal e ngalu haa heewi. Oga bannge, ko musidɗo mon, ɓiyyum mon, Giɗo Geno Ba, ɓurɗo anndireede Mikayilu Haruna to Nouadhibou Daande Maayo. Allahumma amin. Mika Haruna Ba, gorko mbo Nouadhibou, yo Allah jaabin duwawuuji maɗa waɗɗi fayda, yo Allah wuurne ko juuti nde wonno ngurdam maɗa no waɗi nafoore, wonto hettanɗa leñol fulɓe. Sen imima toon to leydi Mauritanie, mbirɗen e ngarɗindi kabaruuji men coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to Eredivisie mbo dowle Hollande, haalen kay e ñalngu 13ɓijo e kikiɗande pottite mum jokkino toon to leydi Hollande, ɓeɗo wiyeteeɓe Ajax Amsterdam, kañum tigi jaɓino Utrecht, ko Ajax Amsterdam kañum tigi fooli Utrecht baluuji 4 wondude ndiga, ɓeɗo wiyeteeɓe Twente kañum tigi fooli Zwolle baluuji 2 wondude baliyel gootel. Ɓeɗo wiyeteeɓe Willem kañum tigi jaɓɓino PSV Eindhoven, ko Willem noon fooli kay PSV Eindhoven baluuji 2 wondude baliyel gootel. Oɗo saanga to haalten ɗo ko ɓeɗo wiyeteeɓe Feyenoord kañum tigi jaɓɓi Waalwijk, ngal noon pottal noon ngal yaare hojomaaji 85, kono noon ko ɓeɗo wiyeteeɓe Feyenoord kañum tigi heɓi taw waɗde baluuji tati, ɓeɗo wiyeteeɓe Waalwijk o heɓi kay waɗde heen ko baluuji ɗiɗi. E kikiɗan noon saanga wattuuji 20 udda toon ñalngu 13ɓijo ko ɓeɗo wiyeteeɓe Alkmaar kañum tigi jaɓɓoto ASC Emmen. Sen imima toon to Eredivisie mbo dowla Hollande, toon to Eredivisie mbo dowla Hollande, no wirɗen e ngarɗindi kabaruuji men coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to Ligue 1 mbo leydi France, jaɓɓoɗen Ceerno Seydou Ba. Ceerno Seydou Ba, jam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, jam ñalle mon hettiyankooɓe Aya Weltaare e ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, kabaruuji men coftal ɓalli, puɗɗortoɗen ko toon to leydi France. Kaalen ko faati e pottitte jogorɗo yuɓɓinaade walla juɓɓinaade kikiiɗe hanki. Pottitte kay jokkiino e kikiiɗe hanki ko faati e ñalngu 13ɓijo, taw kadi ko ɓeeɗo ardiiɓe doggondiral ko faati e Ligue 1 mo dowla France e ñalngu 13 ɓijo woni mbiyeɗo wiyeteɓe Paris Saint-Germain ko kañumen njano ha toon to Brest, ko kamɓe pooli Brest e galle mabɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel. Reims ko kañum tigi huccindirno e Angers. Angers noon kañum woni deuxième mo Ligue 1 mo dowla France, ko Angers e Rennes, e Reims kay mbaddi ko dekki ndiga e ndiga. Monaco ko kañum jaɓɓino Dijon, ko Monaco heɓi folde Dijon loggel gotel wondude e ndiga. E Strasbourg ko kañum jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Nîmes, ko Strasbourg heɓi folde Nîmes loggi nayyi wondude loggel gotel. Lille ko kañum huccindirno e Metz, ɓe mbaddi ko dekki ndiga e ndiga. Ha joni pottiti ɗe ne jokki toon to leydi France ko fate ñalngu 13 ɓijo ko Rennes jaɓɓino e kikiɗe e hande o ɓeɗo wiyeteɓe Amiens, ko Rennes heɓi folde e Amiens loggi tati wondude loggel gotel. Ɗo to kaldeten ɗo ɓe goni tigi koye wiyete dawal ɗimmal woni mi-temps, taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Nantes jaɓɓino Saint-Étienne, ɓe jarate koye ɗekki 2 e 2. Ɓeɗo kadi wiyeteɓe Montpellier ko kañumen tigi jaɓɓi Toulouse, ɓe goni koye mi-temps, ko Montpellier heɓi folde Toulouse loggel gotel e wondude ndiga. Match walla pottital ɓurgal sabbede, ɓurgal fadede e nder dowla France ha tengti noon toon to leydi, toon to wuuro Marseille, ko ɓeɗo tigi wiyeteɓe Marseille jaɓɓoto Lyon e waktuji 21 ko fati e deggotiral ngal mo Ligue 1 mo dowla France. E ñalngu 13 ɓijo ko ɓeɗo tigi wiyeteɓe Paris Saint-Germain gardi yeeso jogade toɓɓe 30, Angers woni ɗimmo jogade toɓɓe 21, Lille woni tataɓo jogade toɓɓe 19, Bordeaux woni nayaɓo jogade toɓɓe 19, Reims woni joyaɓo jogade toɓɓe 19. Ceerno Oumar Diallo, hettiyankoɓe Aya Weltare Ɓiɓɓe Fulɓe, ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen e kabaruji men toon to leydi France ko fate Ligue 1 e dowla France e ñalngu 13 ɓijo. Ceerno Saydou Abba toon to Ligue 1 mbo leydi France e oɗo sanga Montpellier kañum tigi jaɓɓi ɓeɗo wiyeteɓe Toulouse, ngal pottal ngal yaare hojomaji 68, ko Montpellier kañum tigi loggi taw loggi ɗiɗi wondude ndiga ɓeɗo wiyeteɓe FC Nantes kañum tigi huccodiri e Saint-Étienne, ko Saint-Étienne noon kay heɓi taw wadde hen balluji tati wondude balluji ɗiɗi, ngal non pottal noon ngal yaare hojomaji 72. Ceerno Saydou Abou, sen immima toon to Ligue 1 mbo leydi France, yehen toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, hettiyankoɓe Aya Weltare Ɓiɓɓe Fulɓe, jeyeten ko toon to leydi Angleterre, kalen ko fate Premier League mo dowla Angleterre e ñalngu 12 ɓijo jokkino fettude kikiɗe hanki, taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Leicester City ko kañumen tigi jaɓɓino Arsenal, ko Leicester City kañum tigi heɓi folde Arsenal loggi ɗiɗi wondude ndiga pottiti ɗe jokkino toon to leydi Angleterre e ñalngu 12 ɓi, taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Manchester United kañumen jaɓɓino Brighton, ko Manchester United heɓi folde ɓe loggi tati wondude loggel gotel. Wolverhampton ko kañumen tigi jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Aston Villa, ko kamɓe pooli Aston Villa loggi ɗiɗi wondude loggel gotel. Pottiti ɗe ne jokki toon ha joni toon to leydi Angleterre ko fate ñalngu 12 ɓijo mo dowla Angleterre e Premier League, taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Liverpool ardiɓe doggol ko fati e doggodiral ko fati e Premier League mo leydi Angleterre, ɓe jaare toɓɓe jaare e hojomaji 25. Ko ɓeɗo noon wiyeteɓe Liverpool keeɓi kay folde Manchester City loggi ɗiɗi wondude ndiga yidde siftinden toɓɓe jeenayyi ene goni hakkude ɗiɗo équipe aji ɗiɗi. Sen kaali ko fati ha joni ko fati deggotiral ngal leydi Angleterre ko fati Premier League e dowla Angleterre, ko ɓeɗo wiyeteɓe Manchester, wiyeteɓe Liverpool gardi yeeso jogade toɓɓe 31. Ɓeɗo noon wiyeteɓe Leicester City ko kañumen goni ɗimmo e jogade toɓɓe 26, Chelsea toɓɓe 26, Manchester City kañum woni nayaɓo e toɓɓe 25. Ɓeɗo kadi wiyeteɓe Sheffield United ko kañumen tigi jogui toɓɓe 17. Musidɓe e tedduɓe, ko ɗum ɗo woni ko to ganduɗen ko fati e Premier League mo dowla Angleterre. Ceerno Saydou Abouba toon to Premier League mbo leydi Angleterre e oɗo sanga kay toon to dingiral Anfield hakkude ɓeɗo wiyeteɓe Liverpool e Manchester City. Ɓe yeehi kay ko wiyete dawal gadnal ko baluji ɗiɗi wondude ndiga, ko ɗum tigi woni Liverpool ko hawi taw ɓeɗo wiyete Manchester City. So tawi noon ngun ɗon pol gulatike ma kay ɓeɗo wiyete Liverpool ma kay daɗu ɓeɗo wiyete Manchester City fodde toɓɓe 5. Ceerno Saydou Abbas en immima toon to Premier League mbo leydi Angleterre, yehen toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ko noon tigi Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, hettiyankoɓe ya weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, jaɓanten ko toon to leydi Allemagne, kalen ko fate Bundesliga mo leydi Allemagne e ñalngu 11 ɓijo. Jeten ko toon to leydi, jeten ko toon to Bayern Munich, ko kamɓe tigi jaɓɓino e kikiɗe hanki oɗo équipe biyeteɗo Borussia Dortmund. Dortmund kay heeɓi foolede loggi nayyi wondude e ndiga musidɓe tedduɓe. Ha joni gonɗen ko toon to leydi Allemagne e ñalngu 11 ɓijo. Ko ɓeɗo tigi wiyeteɓe Wolfsburg kañum en njaɓɓino Bayer Leverkusen, ko Bayer Leverkusen heɓi folde Wolfsburg loggi 2 wondude ndiga e nder galle mumen. Ha joni pottiɗe ne jokki toon, taw kadi ko Borussia Mönchengladbach ko kañum tigi jaɓɓino Werder Bremen, ko Werder Bremen kay heɓi folede loggi 3 wondude loggel gotel. Pottiɗe ne jokki toon e waktuji 18, taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Wolfsburg ko kañum en tigi jaɓɓoto Francfort e waktuji 18 toon to leydi Allemagne. Ko fati e deggotiral ngal mo Ligue 1 walla mbiyen Bundesliga mo leydi Allemagne, ko ɓeɗo wiyeteɓe Mblagas ko kañum en tigi gardi yeeso e jogade toɓɓe 25. Ɓeɗo kadi wiyeteɓe RB Leipzig kañum en ngoni ɗimmo e jogade toɓɓe 21. Bayern Munich ko kañum woni tataɓo toɓɓe 21. Hoffenheim ko kañum woni nayaɓo toɓɓe 20. Borussia Dortmund ko kañum woni joyaɓo toɓɓe 19. Ɓeɗo wiyeteɓe Schalke 04 ko kañum en jogui toɓɓe 19, taw kañum en ngoni jeegom. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe, ya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, Ceerno Oumar Diallo ko musidɗo moon Saydou Abouba, ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, yo jaam Allah hiran en. Saydou Abouba, ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, hakkunde ɓeɗo wiyeteɓe Fimbourg, kañum tigi jaɓɓi en trambo Francfort, ngal ɗon pottali ngal yaare kay hojomaji 35, taw koye dawal gadnal hay goto taw heɓano loggude goɗɗo. Sen immima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ene mbirɗen gardinde kabaruji men coftal balli, taw ko ɗemngal Pulaar. Faɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie, haalen kay e pottite ñalngu 12ɓijo, pottite mum jokkina kikiɗe hankin toon to dingiral ɓeɗo kay wiyeteɓe Inter mbo Milan, kañum tigi jaɓɓino Elias Verona toon to dingiral San Siro ngal Milan, kono noon ko Inter mbo Milan kañum tigi fooli kay ɓeɗo wiyeteɓe Elias Verona baluji 2 wondude baliyel gotel e kikiɗe hanki noon udno pottiɗe toon to Serie A mbo leydi Italie, ko toon to Stade San Paolo, ko ɓeɗo wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓino Genova. Ngal ɗon pottal kay ko ndiga e ndiga woni ko ngal gaynire kikiɗe hankin toon to leydi Italie. Ha hande noon ko toon to Serie A mbo leydi Italie heddoɗen e ñalawma hande pottite jokkinta koye ñalngu 12ɓijo Cagliari kañum tigi jaɓɓino Fiorentina. Cagliari noon fooliɓe kay polgu musungu, caggal kay nde ɓe fooliɓe baluji 5 wondude baluji 2. Lazio mbo Rome kañum tigi jaɓɓino Lecce, ngal ɗon pottal ne kay ko Lazio mbo Rome kañum tigi fooli Lecce baluji 4 wondude baluji 2. Sampdoria kañum tigi jaɓɓino Atalanta mbo Bergamo, ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga. Udinese ne kay ko kañum tigi jaɓɓino Spal, ngal ɗon pottal ne kay ko ndiga e ndiga. Oɗo sanga joni to haalten ɗo ko ɓeɗo wiyete Parma kañum tigi jaɓɓi AS Roma, ngal ɗon pottal ne ngal yaare hojomaji 35, kono hay goto heɓan hen ko wiyete loggol e ngal ɗon potital. E kikiɗan noon toon to Serie A mbo leydi Italie, pottal ɓurgal fadel sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45, ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓoto AS Milan toon to dingilal Alliance ngal Torino. Sen immima toon to Serie A mbo leydi Italie, no mbirɗen gardinde kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Haalen kay toon to La Ligue mbo leydi Espagne koye ñalngu 13ɓijo tigi ɓe woni e kikiɗe hankin pottite jokkino hakkunde ɓe wiyeteɓe Eibar kañum tigi jaɓɓino Real Madrid, ko Real Madrid noon fooliɓe kay baluji 4 wondude e ndiga. E kikiɗe hanki noon udno toon pottiɗe toon to La Ligue mbo leydi Espagne ko FC Barcelone kañum tigi jaɓɓino Celta Vigo, ngal ɗon pottal noon Ceerno Saydou Ba ngal faydindini tigi. Caggal kay nde FC Barcelone fooli Celta Vigo baluji 4 wondude baliyel gotel e ɗin ɗon baluji FC Barcelone loggi noon. Oɗo wiyeteɗo Lionel André Messi loggi kay kañum loggi baluji tati e ngal ɗon potital e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne. Ha hande noon ko toon to La Ligue mbo leydi Espagne heddoɗen ñalawma hande pottite jokkin taw koye ñalngu 13ɓijo toon to La Ligue mbo leydi Espagne. Pottite mum jokkino taw koye ñalngu 13ɓijo toon to La Ligue hakkunde kay yafo ɗon toon to La Ligue mbo leydi Espagne ñalngu 13ɓijo jokkino kay e kikiɗe hande sanga wattuji 13 ɓeɗo wiyeteɓe Mallorca kañum tigi jaɓɓino Villarreal, ko Mallorca noon fooliɓe kay polgu musungu caggal kay nde ɓe fooli Villarreal baluji 3 wondude baliyel gotel toon to dingiral San Moes Palma ngal Mallorca. Toon to dingiral ɓeɗo wiyeteɓe San Mames ko Atlético Bilbao kañum tigi jaɓɓino Levante, ko Atlético Bilbao noon fooli Levante baluji 2 wondude baliyel gotel to dingiral Wanda Metropolitano, ko ɓeɗo wiyeteɓe Atlético Madrid kañum tigi jaɓɓino Espagnol mbo Barcelone, kono noon ngal ɗon pottal kay ko ɓeɗo wiyeteɓe Atlético Madrid kañum tigi fooli Espagnol mbo Barcelone baluji 3 wondude baliyel gotel. Oɗo sanga noon to haalten ɗo ko toon to dingiral Alfonso Perez ko Getafe kañum tigi jaɓɓi Osasuna, ngal ɗon pottal ngal yaare hojomaji 9, hay goto heɓan taw ko wiyete logol. E kikiɗe hande noon uddat toon pottiɗe ha laaɓa sanga wattuji 21 toon to La Ligue mbo leydi Espagne, taw koye ñalngu 13ɓijo ko derby Séville wulɗi diaw hakkunde Real Betis mbo Séville kañum tigi jaɓɓoto FC Séville sanga wattuji 21, taw ko kamɓe tigi uddata ñalngu 13ɓijo toon to La Ligue mbo leydi Espagne. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko mi renna noon kabaruji meɗen coftal ɓalli taw koye ɗemgal Pulaar toon to leydi Mauritanie ko dendi men Mika Harouna Ba to Ligue 1 mbo leydi France e wonde toon to Premier League mbo leydi Angleterre ha toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ko Ceerno Saydou Ba no hufa noon haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo kettitima laaki jaam e jaam gena hirane.